أمة واحدة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. يوري كان الناس أمة واحدة إن بلا تكن أمة توري ووري har wargo dow zaman annabi nuh ɗum baɗɗum yimɓe wotuɓe dina gota ummatore woore kana nnasu ummatan wahidatan yimɓe laatake no ɗum ummatore woore fa basa llahu nabiyina sey allah leli annabiɓe mubashirina seynoɓe wa munzirina bakkinoɓe wa anzala ma'ahum kitaba joɗiɗo jippini deftere hawtaade bil haqqi bil gonga li hakuma baynahum ngam kiito hakkunde maɓɓe fiman alafu fihi nden ɗum ko ɓe ɗumi nder maaji ɓe fiiha wa man talafa fihi wala ɓe ɗumi nder fiimay illa alladina utuhu sey ɓe ɗonnokaɓe min baadi ma ja'atul bayyinati ɓaawo hujjaaji waaliɓe bagayan ngam toñande bayna hakkunde maɓɓe fa hada llahu allazina amanu sey joomiroo handiti ɓen ɗon nuɗɗinɓe lima htalafu fi nder ko ɓe ɗuuri nder maaji min alhaqqi no yiɗɗo goonga bi isnihi ɓe dunay joomiroo wallahu yahdi man yashau joomiroo ɗon handita ɗon on ɓuri handutugo ila sirati mustaqim faago e laawol woosiigo allah waɗi dow laawol woosiigo yimɓe pat ɗon no dow diina goota ummatore woore haa wargo dow zamanu annabi nuhu to daga zamani annabi nuhu allah waɗi kadi ɗoy ko lelowaaɓe feere nder ɗum ko yimɓe ɗurata yimɓe fii diina en faami ko so saboda ka allah ɗon handita on mo on ɓuuri handitugo faago e laawol woosiigo allah waɗi dow laawol woosiigol saboda haka ɓe allah handiti dow laawol woosiigol ko ndeye ɓeɗon jaha dow ihdina sirata mustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allah tabbitini dow maɓɓe allah neɗoy annabo en daga zamani annabi nuhu haa waddi dow annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga o nelaaɗo ɓaawo maako sey o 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 haa wargo dow annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam allah handiti ɓe faago e laawol woosiigo kala mo allah waɗa dow laawol woosiigol fuu o siwtake to allah waɗaama dow laawol woosiigol ko a majji ɓeeman annabo'en ƴewnooɓe sey mbiya hamɓe goni konne rontuɓe ɓe moodiɓɓe sey mbiya hamɓe goni konne en fen mayma kon ɗakkoɗaa moodibbo kanditoɗaa to walaa mo woni abokin gaaba ma konneejo ma sey moodibbo to jooɗiɗaa fuu moodibbo kuɗata to jooɗiɗaa fuu moodibbo kuɗata mallum hoy zamanu hanko gonni duniyaaru hanko gonni himɓe kaka mayma kon madduɗaa moodibbo kanditoɗaa abokin gaaba ma ɗon moodibbo to jooɗiɗaa fuu moodibbo kuɗata subhanallah to no keɓirtaa kalɗa no allah handitirta mo allah soɓi may kanko an ɓurɗaa konnaago nder duniya fof o konniɗaa ba maako nden a yiɗi ɓoosoɗaa dow laawol fe nden ko ollon dow faago e laawol allah kanko woni mo a yiɗa yiɗo kanko woni mo a yiɗa peera hitere giya to aya halki allah reeni wallahu yahdi man yashaa ila siratin mustaqim allah ɗon handita mo ɓuuri handitugo faago e laawol koosino allah koosino dow laawol maako naam
الرجيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم حذر الموت فكان لهم الله ثم أحياهم إن الله لا يقدر بالقدر على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. أخير من أمة الآية في سورة البقرة آية 59 آية يقول الأمر أي آية إلى الذين خرجوا من ديارهم يتكلمون فيه لمن وهم قلوب كم يقول الحسين هم الفارغين يقول الحسين هم الفارغين يقول الحسين هم الفارغين يقول الحسين هم الفارغين